Assalamu aleykum, salamu aleykum. Haray lan tori on saakitan en moƴƴa moƴƴa yewtere nden. Kono wowiri non. Ko Fodé Ya Image Diallo, toujours. C'est votre frère, c'est votre petit frère encore. Ko bandirawo woɓɓe, kotirawo woɓɓe, yamirawo haray non, mi kintina en ɗo kene yewtere jento ɗon, en attendant. Après, mi arta e révélation molanaɗo, mo mi woni e mum. Pas dit l'invitation massée, je dis allons à la compétition, ça ne devrait pas, pour quelqu'un qui est populaire dans l'imaginaire de tout le monde, ça ne devrait pas souffrir. J'ai entendu même qu'il peut être candidat depuis l'étranger, et alors qu'il soit candidat depuis l'étranger, mais on va voter. Allons voter. Le problème, c'est ça la réalité. S'il sait qu'il peut être candidat depuis l'étranger, moi je peux faire le déplacement pour faire le débat avec lui là-bas, si lui ne peut pas venir. Moi je n'ai aucun problème. Aray noon lan tori on ko commentaire ji, si tawi ɗon anndi oɗo ko hombo ni, aray noon lan tori on ko commentaire ji, si tawi on annditi innde makko nden taw. Après, continue révélation men on. Ils ont des solutions, reconnaître la forfaiture, et c'est tout. Et on se retrouve autour de la table pour parler du congrès, en toute responsabilité. Sinon, la justice tranchera. J'ai entendu quelqu'un dire, mais si la justice te ramène, on va t'exclure encore. Oui, mais ça demande une procédure. Cette exclusion va encore prendre du temps parce qu'il faut un congrès pour exclure quelqu'un. L'UFDG est organisé de façon à ce que personne ne peut exclure quelqu'un. Pour l'exclure, on peut faire une suspension temporaire d'un militant. Cette suspension temporaire peut aller jusqu'à 2 ans. Et ça, c'est pris par la direction nationale. Donc les 350 se réunissent au minimum aux deux tiers et adoptent une résolution qui entraîne la suspension de la personne. Ou, et c'est ça qui peut le priver de responsabilité, mais l'exclusion est du domaine exclusif du Congrès. Donc s'ils veulent m'exclure encore de nouveau, ben on ira au Congrès. Il faudra aller au Congrès, dans tous les cas. Et comme ils savent ça, le plus simple, qu'ils acceptent de se regarder en face et de dire que oui, on a abusé de notre autorité à un moment donné et qu'on devra revenir sur la bonne raison. On se retrouve, on parle. Moi, je n'ai pas demandé autre chose, j'ai dit allons à la compétition. Je n'ai pas dit l'invitation massée, je dis allons à la compétition. Ça ne devrait pas, pour quelqu'un qui est populaire dans l'imaginaire de tout le monde, ça ne devrait pas souffrir. J'ai entendu même qu'il peut être candidat depuis l'étranger. Et alors, qu'il soit candidat depuis l'étranger, mais on va voter. Allons voter. Le problème, c'est ça la réalité. S'il sait qu'il peut être candidat depuis l'étranger, moi je peux faire le déplacement pour faire le débat avec lui là-bas, si lui ne peut pas venir. Moi je n'ai aucun problème. Moi je peux aller là où il est, si lui ne peut pas venir. Parce que tout ça, c'est sous l'arbitrage de la direction nationale. Donc on accepte de se conformer aux règles. Mais s'il Que si il ne peut pas rentrer au pays, que lui, il peut se déplacer pour aller faire débat avec lui à l'étranger. C'est ça qu'il a dit, non? Comme Ousmane Gawal. Ok, on écoute. S'entêter, le parti doit subir ce que tous les autres partis subissent. Il n'y aura aucun traitement différentiel. C'est très important. Et si ça conduit à la dissolution du parti, les responsables actuels seront condamnés par l'histoire, parce que On nani ko wi ko les responsables, c'est actuellement seront kidnappés. Tous ceux qui parlent aujourd'hui au nom de l'UFDG, c'est des gens qu'on a accueillis en provenant du PUP. Personne ne les a fait le procès de ce qu'ils ont fait au PUP, on les a accueillis librement. Ils ont le droit de les Ok, haray. Haray on nani yewtere Usu Jiga nden. Woɓɓe noddira mo Usu Falima, woɓɓe noddira mo Usu Mbatula. On nani yewtere makko nden. Min kadi mi noddira mo Usu Jiga nden. Donc haray ko ɗum mi faala yewtogol en ɗo, wona ko yiyoton lan ko woni important. Koko nanaton kon ko mi yewtata kon. E faamu on jentorike goɗɗo hakkil, ko ɗon waawoton faamude on tigi. On nani mission maɓɓe on, on nani faale maɓɓe on, on nani ko ɓe eɓɓi kon, on yi'i no laaɓi pos, on yi'i ko feƴƴi kon hannde, ko cour d'appel entre Aliou Ba e ɓeya. Jama la Guinée, kono mi faala on yewtugol fii on faam moƴƴa. Fewndo situation ko wonnen ɗo, e lanni hulɓinaade. Lanni hulɓinaade. Ko gere non woni arde memminaade ko leydi ɗon ɗe balɗe. On hiiray gooto gooto détournement no ɓe faala on arande, piège mo ɓe faala arande on UFDG. E piège kanko Mamadi Doumbouya mo heɓata on ɗe balɗe kan kadi. Parce que kanko Mamadi Doumbouya, koko men kon tun sutiɗen ɗo nene. Ko woni kon feƴƴude ton au fond, on alaa hiide ɗum non. On alaa anndude ɗum non. Kono inchallah on hiye révélation ji wonɗi ɗi yaltude ɗe balɗe ɗa ka palais. Problème ji wonɗi ɗin ni ka palais, ɗi fop majji ɗi furñitoto ɗe balɗe. E ko woni kon la même chose, problème jokkuɗo on Alhaji Sellu ni ko haɗi kon haajonɓe laamu. Ɗin ɗon fop e muɗum. Ko tawata kon parti politique ɗin fop hannde ɓe dissolde, ɓe waddi ɗi dissous, ɓe suspendude goɗɗi. Ko tawata naa ko haani e nder leydi ndi. Ko tawata naa ni ɓe fuɗɗori. Kanko Mamadi, o ari, fewnu nde o ari, 5 septembre dow joƴƴinte. O inni que ni lui, ni aucun membre du Comité national du rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. Si mi faayaali ko ɗum o yewtuno. O inni aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique. Parce qu'on a mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Ɗum ɗon fof muɗum o yewti. O inni la justice sera notre boussole. Ɗum ɗon fof e muɗum o yewti. Wonɓe extérieur fof, wonɓe e nder ton fof muɗum. Fewde coup d'état 5 septembre o ɗe, en yi'i fureeji filmaaɗi ka tawata ko kamɓe Mamadi tigi himo jogiti e téléphone on, himo filmude. En yi'i fureeji donga e wakkande ko tumba e nder oto, ko tawata kanko Mamadi Doumbouya, ko kanko woni sabu makko, sabu ɗin ɗon fof. En nani sukaaɓe yaltunooɓe ɓen wowli yewtere nden nde a 2010, ɓe inni Alhaji Sellu waawataa laamaade la Guinée fof, parce que ko jokki ɓe kon ɓaawo hino tiiɗi keerol. Ɗin ɗon fof muɗum en nani ɗum ɗon, jamaa on no ompiti gite mum, e mawɓe no jooɗi wakkili daarugol ɗum ɗon collabora e ɗi junte militaire ɗon. Jamaa la Guinée, accen ɗaynindirgol. Accen ɗaynindirgol. Ni fewndo ko fewnduɗen ɗo. Onon ɓe wonɓe inde ɗo, que je vais prendre Mamadi Doumbouya, je vais le mettre au dos et l'amener partout où il faudra. Hakkunde moɗon e Allah. Ko Usu Jiga faala waɗde ɗo e nder la Guinée. On, mi anndina on non. O 40 jours, 45 jours mo ɓe waɗi ɗo, ɓe waɗani ɗo e UFDG ɗum anna. Ɓe inni ɓe wawata organisude congrès maɓɓe on après 45 jours. Si ɓe yehi ha o 40 jours, ɓe jonni ɓe ɗa 3 mois, 3 mois, 90 jours. Ɓe jonni o ɗa 45 jours. Ɓe inni à partir de 45 jours, ɗo wawi organisude ɗum annon. Par le respect de MATD, o jonniti gonga UFDG, mais fahin ha joni no woodi yimɓe dariɓe contre innugol way Alhaji Sellu e ɓe darike ɗo, ɓe hujjama 2010, ɓe hujjama 2020. Ɗum ɗo fof tawata ɗi parti politique ɗo ɗi waɗama dis, o landiɗi, o randiɗi hommage. Ɗum ɗon fof ɓe muɗum hiɗon andi. Ɗi haalaji ɗi wona ɗi haalaji ɗon fof muɗum. Wonɓe ɓen yaltude fof haala ɓe inna no UFDG ko parti leñol, UFDG ko parti ɗum anna. Hey kam. Onon ɓe siwɓe wonɓe siwde Mamadi Doumbouya ɗon. Wona Mamadi Doumbouya woni wadde ɗum ɗo fof. Mi yewtano, a yiɗe photo ji ɗe on no yiide ko ley ɗum ana ɗo. Mi yeeti ko ni a yii ɗon lan ko live ko haray ɗon, haray no mari chance. Parce que mi yewti Guinée ɓe, ɓe yewtama ha ɓe ronkama ɓe ala famondirede. Ɗo ni fewndo situation ko fewnden ɗo. Ko enen duwa immago réclama droit de men on. Ko enen duwa immago wakkilo dartano ko jeyɗen ko. Mi andintina on non, hande Aliou Ba, on yi hande Aliou Ba yaltinama ko maison centrale, ɓe addi mo ko cour d'appel. On nani hande ko avocat ju makko on yewti kon. Ko tawata ɗum ɗon fof heɗanali on, on yi hande Aliou Ba no froisori non. Ko tawata ko tooñi, ko sabu ɓay kadi mo haali o inni wo justice on change couleur. Et pourtant, en fof meɗen hino laaɓani en pos. Mamadi Doumbouya, si tawi ko gaynanoɗo hande joni ɗum annike. C'est vrai, transition wawata no darade ɗon le 31 décembre 2024. Mais hiɗen handi waɗane lan ko commentaire ji ɗo, ko le combien Aliou Ba nanga, ko le 23 ka, ko le combien, yewte lan ko commentaire ji ɗo, c'est le combien décembre ɓe nangi Aliou Ba. Ɗum ɗo fof en mbuɗe en jooɗike ɗum ɗo. Hiɗen fanki ɗum ɗo, moko baɓe e almami ɓe no jooɗi ɗum ɗo, hiɓe naatida e paɗe kala ko ɓe faala. Awa mi yewta on ɗo hunde wotere. Ousmane Gawal, ko o faala ardingol hoore makko ɗo. Mi accitana en ɗo audio, e ko goɗɗo go addani lam fi Ousmane Gawal. E so ɓe hari mi faalano ka joinde audio on, kono mi joina audio on ɗo. Après, continue non hande kadi e révélation mo wonɗen e muɗum. O yafoto, e juuta hay e seeɗa, mais mi gentintina on ɗo yewtere maɓɓe nden. Gawal Diallo. Kalla inna man ya Rabbi sayahdin. Ousmane Gawal a wullini min. Yo Allah wulline ko ko faalaɗaa waɗude ɗo, wata Allah laatinane ɗum, ya Rabbal Alamina. Yo Allahu okkore ko hinnoɗaa, sabu a wullinii men. Yimɓe waraama sabu maaɗa. Yo Allahu okkore ko hinnoɗaa. Kalla, inna man ya Rabbi sayahdi. Usmaani Gaawal, a yeggitii, a yeggitii. Yimɓe waraaɓe, a yeggitii. Asfala safiliina, a yeggitii. Kalla, inna man ya Rabbi sayahdi. Kala mo Allahu on towni, o tooway. A yeggitii. Alaa hay huunde ko waawataa waɗude, sina hara ko tawde Allah hoddiri. A yeggitii. A waawataa waɗude. Mi sikki tun on nani audio mo ɓeeɗo accitani on. Mi waɗa ɗo pause, mi yaltina. Heña, heña. Pardon. Pardon, minute. Voilà, ko tigiri mon no. Pour les vaincre, il y a trois choses. Le premier, c'est parce que le peuple a décidé qu'il n'a pas peur de ceux qui tirent sur lui et décide d'envahir les espaces publics. La dictature s'effondre. Lorsque ceux qui tirent ont décidé de ne plus tirer, les militaires guinéens, les gendarmes, les policiers se sont engagés solennellement à ne pas ouvrir le feu sur leurs frères guinéens. Personne ne tirera. Et comme je l'ai annoncé, 80 petits drones vont être lâchés à partir de 5h10 du matin pour surveiller toutes les rues de Conakry, pour faire en sorte que rien ne nous échappe. Tous ces drones sont munis de caméras avec infrarouge de haute définition qui permettent d'identifier chaque individu qui sera en mouvement. Nous serons capables de faire des zooms, des super zooms pour prendre son visage, pour que le visage de la tyrannie soit connu, pour que les assassins puissent être démasqués, pour que cela serve à la Cour pénale internationale. On nani, si mi fayali yewtere makko nden kanko Usmani, Usu Jiga. En ala tawde ɗon e Gawal pour le respect des âmes de Gawal. Hakkunde mon e Allah. Hiɗon maanditi nde yewtere makko nde o yewtuno ɗo, ko le combien o yewtuno nde yewtere makko ɗo? Yeete lan ko commentaire ji ko le combien o yewtuno nde yewtere makko ɗo, parce que ɗum ɗo ko siège ɗum ɗo waɗuno. Yeete lan ko commentaire ji, ko le combien ɗum ɗo waɗuno. Wona kanko yaltuno inni après 24 mois de la transition, Mamadi ajoutata ɗo hay ñallal gotal. Hein? Wona kanko yaltuno haali ɗum ɗon. Hannde ko no ɓe wi. Justice on ko ɓe wino ko wonay boussole on. Hakkunde mon e Allah, justice on wonay ko boussole on hannde ko fewndi ɗo. Hein? Ko honɗum ɓe nangiri Aliou Ba ɗo sikude? Hein? Ko honɗum ɓe nangiri Aliou Ba? Ko ɓay Aliou Ba no inni, wo mo tawa ko, c'est-à-dire, no tawa ko naadi Aliou Ba hoore tooñe ka prison ɗo, maison centrale, ko tawata himo yewti fii ɗi 99 millions de dollars, ko tawata ɓe CNRD on innuno ko infrastructure ɓe wonno ɗi waɗirde. En yiyaali infrastructure hombo, si ko oto ɓe waɗi, si ko oto, pardon, si ko hôpitaux ji ɓe darniri ɗi, en yiyaali si ko école ji ɓe darniri ɗi, hay e fus e muɗum. No tawa ino jeeya ko naadiri Aliou Ba ka prison, ko sabu ɗin 99 millions de dollars. Jooni non mi ɓeytana on ɗo huunde wotere. Onon wonɓe jokkude Mamadi Doumbouya, puusa mo, inna mo ko ma o wona candidat. Puusa mo, inna mo ko ma o wona candidat. Parce que so iwi ko pouvoir, ko yimɓe aigriɓe woni arde. Et pourtant, Mamadi Doumbouya o inno que ni lui, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. O inni o organisa élection, o jonnita kala gañiiɗo laamu. Militaire ko pouvoir en fof meɗen hiɗen anndi waɗuɗo coup d'état, coup d'état ko interdit, ko tawata ko ɗumanno. Ko kanko tigiri innuno wo erreur du passé on ɓe évitay erreur feƴƴuɗo on. Ko tawata ɗum ɗon fof e muɗum hannde, hannde ɓe ƴetti ɗum ɗon fof ɓe hawtidiri ɓe jooɗike e hoore muɗum. Dadis ko ni ɓe empêchirno, tawata no jeeya ɓe wonɓe haalde si faɗi yewtereji ɗo en 2010, ɓe inni Dadis wawata wonde candidat. Ɗum ɗon fof hino tawa ko empêche ɓe ɗum ɗo fof hannde, hannde hiɓe jooɗi ɗum ɗo, ɓe inna way, ɓe puusude Mamadi Doumbouya wonno candidat. Hiɓe ƴettude photoji ɗin makko ɗin fof, ɓe koola e laawol ngol, ɓe waɗa pick-up je, ɓe naɓa partout, ɓe moƴƴina, ɓe inna ɓe moƴƴindira hay fii convaincirgol yimɓe. Mi waɗa ɗo non pause, ɓe ɓe dingira e no ɓe woni ɗon hirde ni, hiɓe yalta, ɓe waɗa, ɓe ɗumanno, ɓe annda ko piège molaaɗo ɓe woni ukkaade muɗum. Ɗi buuɗi ɗi ɓe woni yaltinde ɓe distribua ko axe walla ɓe jonna woɓɓe, woɓɓe ronka heɓude, woɓɓe revendique o hendi, woɓɓe inna, kañum ɓe tawta e muɗum. Ko tawta ɗum ɗo fof e muɗum hiɗen anndi ka leydi men woni feƴƴude. An o Guinéenjo jooɗiiɗo, a hiniti ɗum ɗo. Ko tawata hiɗa waawi memminaade fii droit ma on. Hiɗa waawi immaade inna ko holla mettu ɓernde ma nde. Ko tawata jama on fof hino jooɗi no jokki haaji mum. Ko mi yewtata en, en fof meɗen immoɗen darnen leydi ndi. Si en immanike Mamadi Doumbouya, hakkuni Allah en darna e leydi ndi. Aduna on en hewtude mo kanko Mamadi Doumbouya. Si en immike, en daranike wonɓe ɓen iwdi hakkunde men ga yaha tawoya ɓe, ma wonɓe ɓen iwdi hakkunde men ga jonna ɓe information ji nder ton. Ko tawata si en daranike ɓen non tigi tigi, nde no hewto en ko Mamadi Doumbouya, haray kamɓe ɓe nantondirama. Kono si en jooɗike ɗo en fanki, no Aliou Ba naɓira ni joɗɗinira. Ɓe naɓi on non, ɓe nangi o, ɓe andi on no jam waala e ñalla ko ɓe nangi mo gon. Ko tawata en fof meɗen hiɗen andi ɗum non. No ɓe nangiri ni Aliou Ba, ɓe naɓi mo maison centrale. Jam waali ñalli. Ɓee ɗo, ɓe arti, ɓe fuɗɗiti ko erreur maɓɓe ɗo. Ɓe ƴetti ɗum ɗo fof muɗum, ɓe hawtindiri e sangaru, ɓe jogitike. Mi yewtay on non hunde wotere. Ko ɓe woni kon hujjude fof e muɗum, ɓe ara, ɓe mara ko ɗon men suuɗi. Ko ɓe woni kon wadde fof e muɗum, meɗen hen ndaade information ji. Min kadi miɗe hiiɗi jooɗagol ɗo ñande goro, mi yiya njaggu acce leydi ni. Miɗe hiiɗi jooɗagol ɗo, mi tawa way développement leydi min ndi changé. Kono jama on ɓe wawata faamude ɗum non. Ɗi live ji amen ɗiɗi ɗi men woni wadde ɗo. Minen kadi miɗen hiiɗi ƴettugol tan ji amen ni, tawata o tan ko min waɗata 1 heure de temps, ma ɗum 30 minutes, ma 40 minutes, hara ko min jooɗo ɗum ɗo, minen kadi min yewtita, min urita hay ko deftere awa min jannga. Ma ɗum min ndaara au moins awa hay si ko honɗum tigi de, hara ko min fuuti ɓanndu amen ɗum. Kono min accita ɗi tanji amen ɗo fof muɗum min ara min inna ɗo way, meɗen daraade fii yen faamu, yen anndu ko fewndi kon. Ko tawata ɓay naa mo kala e mo suusi yewtude ɗum non hiɗon ko nder leydi taw. On fof e muɗum hiɗon jooɗi ɗum non. Woɓɓe amen ara inna men fenay. Woɓɓe amen ara eno anndi hara ɓe anndi ko min woni kon goonga, ko min woni ko wolde ko goonga, ɓe inna ɗum non kadi men fenay. Immo e darne leydi ni. Si tawi woto gooto immo feere kadi, mais immo e darne leydi ni. Ñande daruɗe leydi ni, arrange ɗen ko woni ko nder to wo, en yiyay gaynowo leydi ni normal. Ɗi buuɗi ɗi woni non ɓe ƴettude ɗo ɓe jonno. Comme c'est vrai ko buuɗi mo halal. Mais ɗum ɗo wawata on gayna 50 000, 100 000, euro 500 ko ɓe on sendude maaroji ɗuman. Ɗum wawata harnude Guinée fof. Jamala Guinée acce ɗaynindirgol. Ko ni ɓe puusirno dadi fii ɗuman haa o kayɗo no hannde mo condamna ko ata 20 ans et quelques prison. Immoɗen dartanoɗen ko jeyɗen kon. Mamadi Doumbouya ngal fotowal makko ɗo ko billahi ko ni o sakkitorta. Mi wondiri e Allah mo mi yewtanta on ngal fotowal makko ngal waɗay ɗo no ɓe haɓɓiri ɗo ni jolokoje ɗen o, ɗumanna ɗo montage o. Ko mi wondiri e Allah Mamadi Doumbouya ko ni sakkitorta. Ko ni o sakkitorta few. Hay si o waɗi, hay si o organise élection, si o ronki jontude gañi ɗum, o ronki jontude sivriɓe ɓen laamu ngon. Si o organise ɗo élection o jooɗi ko billahi ko ni o sakkitorta. Mi yewta on non hunde wotere, si goɗɗo no formude plan, ko tawata ko plan bandi woni o formude. Plan makko on ko o formata mo ɗo fuu so waɗata mo. Ko tawata o forma e plan makko on haa o annda way plan makko on formike. O immoyo ɗon non, o yaha o jooɗo wano no Alpha Padre waɗirno non. O formi plan makko fii troisième mandat o haa moƴƴo wari o jooɗi. Mamadi ittaali mo fewndo ko wonno ɗon waɗde campagne. Mamadi ittaali mo fewndo nde wonno yoɓude mbuuɗi fii yimɓe ɓen waɗa mo ɗuman du'a. Mamadi yoɓaali, Mamadi ittaali mo fewndo nde o waɗayno parcours makko ni ka nder pays. Mamadi ittaali mo fewndo nde o empêchayno leader ɓe ɓen yaltugol ka leydi. Mamadi empêchaali mo fewndo nde o addayno, nde o nannguno siège yimɓe ɓen, siège Alaji Sellu on ka leydi. Ɗum ɗo fof Mamadi no muññi ɗum non, et pourtant Mamadi no laaɓanno mo poste Guinéen ɓe ɓen yiɗaa mo. Jooni non o acci haa o waɗi élection on mandat, o acci non haa o jooɗiti troisième mandat makko on. Ko o jooɗiti ɗon troisième mandat makko on, ko combien de mois waɗuno ɗon? Kaa ko o duuɓi jelu waɗuno ɗon o itti mo? Wonaa ɓe aranno mo ɗon e dimanche ɓe itti mo? 5 septembre hakkunde mum e Allah naa ɗo ɓe ɗumanni mo. Hannde, hannde ko jooɗiɗen ɗo e fof meɗen. E fof meɗen hino laaɓani en poste e muɗum. Ko itti kon on no ɓe, ko bandi ittata, ittuno Alpha Condé. Jooni non hino laaɓani en poste. Ko ɓeeɗo kadi ko bandi ittata ɓe, ma Guinéen ɓe fof immo dartano ko ɓe jeyi kon. Parce que en fof meɗen hiɗen anndi ɗum ɗo ko tooñe ɓe woni mum. Ko ɓe promettuno kon fof Guinéen hay e gooto maɓɓe ɓe hunnaali. Ko ɓe promettuno kon ɓeyni justice o wona e busol on. Ko honto justice o nafi? Ɗi justice ɗi ɗon ɗo yiɗe, en yiyaali Usu Falima ɗo, Usu Batula ɗo ko ƴettata woɓɓe ɓe yaha gaawal ko maɓɓe, ɓe liɓa ɗon suuɗi yumbiraaɓe, ɓe nanga ɗon, o tawta yumbiraaɓe, hay ɓe waawata lawtanagol maɓɓe, ƴetta ɗum ɗon fof ɓe naɓa ɓe miiso, ɓiɓɓe wonɓe ɓen tankade on, ɓe naɓa ɓe ko prison. Ko tawta gila ɓe sogata waɗi lebbi, lebbi ɓen ɗon no soka nder ton. Ko waawuɓe wallude Guinée non. Immagol yaha nanga parti politique décapita ɗi, ɗum non ko laawol Mamadi Doumbouya non. Wona ɗin non erreur ji fof wonnon man. So yii hannde ɓe memmide ɗo Air Guinée, ɓe memmide ɗo affaire Air Guinée. Wona ko tawde Guinée on. Ko tawde Guinée on no tippi e ma ɗo ɗumani. Acce hulgol leydi ni ko enen jeyi. Leydi ni ko enen jeyi. Mi torike ma Allah, ɓay an Allah hiɗa anndi ko an woni wawɗo mo ronkata. Hiɗa anndi a noddii ɓee ɗo e moƴƴere ma nde, a innii ɓe yo ɓe aru, yo ɓe nooto moƴƴere ma nde. Ɓe añii ɗum ɗo, ɓe yehi ɓe jooɗike kamɓe tun feere, ɓe sinci yeddugol ma e tortirugol Guinée ɓen fof. Et pourtant hiɗa anndi Allah, ko min wonnoo kon fewnude ɓe ƴettunoo laamu ngun, ɓe itti jamaa on e nden satteende fewninoonde on saa'i. Min e fof muɗum min daraali min o ko ɓaleejo, o ko fii, o ko daneejo, fii salagol repondugol. Min daraali fii ko ɓaleejo maa ko daneejo fii wallitagol mo haa ko o leydi no hettoro. Min wallitike mo ɗum ɗon fof muɗum haa hannde ko fewndi ɗen ɗo, o sanji, kan kadi o ƴetti, o hawtindiri kon ko feƴƴi ɗum fof, o hawtindiri Sangaro, o jooɗike hoore mum. Mi torike ma Allah, ɓay ka woni wawɗo mo ronkata. Ittu ɓee ɗo e hoore men. Fuuti men ngal nanngal ngal men nannga e muɗum. Mi torike ma Allah, ɓay ka woni wawɗo mo ronkata. Fuuti men e ngal nanngal ngal men woni e muɗum. Ko an tun waawi men enlevude, sortude juuɗe ɗi bandiiji ɗi woni fewndide ɗo. Mi torike ma Allah, ittu men e hoore nde satten ɗo. Dadis ko ɓe sokirno kon Dadis, ko ɓe inno ko Dadis e wonata candidat. Hannde, hannde ko ɗum ɓe woni haalde ɗo. Mi torike ma Allah, dandu men o bone ɓe yimɓe seytaniɓe ɗo. Ko an woni Allah wawɗo mo ronkata. Mi torike ma Allah, dandu men bone ɓe yimɓe seytanaɓe ɗo. An Allah hiɗa anndi ko an woni wawɗo mo ronkata, no ittirɗa no yimɓe lamɓe bonɓe ɓen hoore julɓe ɓen. Mi torike ma Allah, ittir ɓee ɗo no hoore amen. Inchallahu kadi ɓe iway kadi hoore amen ɗon. Mi torike Allah, ɓay ka woni wawɗo mo ronkata, wallu men, fuutina men ngal nanngal ngal men woni e muɗum ɗo. Inchallahu ɓe iway e hoore men ɗo. Ko ɗum waɗi ɗi partiji ɗi ɓe woni décapitude ɗo, ɓe dissola, ɓe suspenda partiji ɗi ɗuuɗuɗi ɗon. En fof meɗen eɗen anndi na laawol maɓɓe non. Kono inchallahu ko wallahi billahi. Mi torike ma Allah, ɓay ka an woni wawɗo mo ronkata on. Ittu ɓee ɗo e hoore amen Allah. Mi faalaaka few yo goɗɗo yiyan e live hannde kadi. Parce que na ko men, na yeeso amen ngo humpa ɗon. Ko ko men yewta tan ko nafa on, ko tawata nafa e Guinée fof menen ko ɗum menen mi haaju amen woni e muɗum.